joni bismillah ma ceerno wan hasko an suɓanto hoorema noon e nder deftere alqur'ana he e aya belɗoma tawa yimɓe ne mbawi yewtude hen on jarama bandiraɓe kadi min beltima eyyi kadi min jiiɗino ni rabbi hinade ɗo tan fodde kadi ko hande tan woni tan huccidirde moɗon kadi jurudirde moon eyyi kono noon kadi taw kadi ɓeydima hen seeɗa eyyi kadi hunde fof kono hara fof kadi fuɗɗot tan wallahi minen noon hande min puɗɗide moon kadi min jogui hen weltare kanko Ceerno Saro ko fotan noon haalde fof o haali wonko haali hedde ere ko haali ko ko ɗum fonno haalede o haali ko gandal ceɗɗungal kadi o nokki ko toɓɓere wuurde eyyi ngari oɗo ko haali ko haalata haala science science wonɗo ko gasata gon ala ɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi gon kala ɗo fuɗɗiɗa cikkata ɗon haaɗi gon kala ɗo kaɗoyɗa kadi gasani ɗum noon ko hunde nde gasata a jubbani hen tan goɗɗo jubba hen tan haɗa aduna o gasi fof machallah ngadi science yadata koye aduna e ngadi o wi en toɓɓe hen aya goto tan neɗɗo haalata ko fodde ko andi ko kadi ko noon tan on ko kulle reyel min alimin gando fof gando goɗɗo no dow mum noon ha aduna o gasa wallahi ngadi Allah tagarani aduna o caatat wona feere wona ƴoyre gon tagi aduna o tan ko gandal Allah noon ko gandu mo wela o andi e ngadi ko wi ko nelaɗo Allah ko nelaɗo Allah wi ana majjiɗo non ilmi aliyu babuha min woni suudu gandal aliyu woni damal ɗum andugo fof ne gandi ɗum gon yimɓe ko noon affaire science ko kalton haala science ko hay ko kalte nelaɗo Allah ko haala ko joɗɗuɗo ko fof ko science gonɗen gon heddo ɗum ko science oɗo holno wattira holno jiiruɗa ɗum holno naffirta yimɓe yiko kuccodirɗe men kalde e téléphone ɓe e ayalo ngoɗo haalirde ko iɗo wonano science wondude a yiyata ɗum ga gon kada na aɗa yiya neɗɗo aɗa nana sawtu mum ko na memata ɗum en jogui hen science goɗɗo yesma o sawtu wala yural tafsuru aɗa nana sawtu neɗɗo o ko noon mbimi ka yiyata neɗɗo o ko haali ko ko goonga ɓeeɗo gando golnoɗo ko ɓoyi ko joni tan ne aɗa puccito tan ne puccito ko somdu tan ne somte tan ne somte haɗo Allah hanno yaɗuno mum ko wona aɗa faami kam aya alqur'ana goto no woodi eyyi Allah wi sanurikum ayatina o fi afaq o fi anfusina hatta yatabayyana lahum annahu al-haq ay ɗo tan ɗo e mbawa geynuɗo ko Allah haalata hen ko e bisimilla firtan men ɗum pulaar Allah wi sanurikum mbeɗa fayi hollude on mbeɗa fayi andinde on mbeɗa fayi sottande on jogluji aduna ɗi yaade ha dow asmani yaade ha liwru ɗum ɗo fof sanurikum ayatina fof ko kawitaji awo gasi wo fil afaji e jogli aduna he fof e nokkuji he fof iwona mummiɗama Sénégal avion garɗa France e ko Allah ittuma toon adduma ɗo ene koye ɗum ɗum haalama e alqur'ana wo fi anfusihim e nder koye moɗon won goɗɗum ne toon mi seeka ceekon deedi mon wona yen sirata e seeka reedu ma oppirma aɗa andi banggue séria fatmo neɗɗo ne hanni e kon noon mbimi ko docteur waɗanama hunde ɗanninma seeka reedu ma itta toon hunde watta toon hunde o udda ɗum haw gayno findinma pina ɗum koye nder ma o fi anfusihim
حتى يتبين له أنه الحق الذين مخلى إن قومت من الله كندر من قومي الله أكبر لو من جنة مما ولا الله ولا من درنا الله ولا يبغون الذي ولد على دو على لس على حكم ولد كندر ما أن أي تديري بدو كي كندر ما ولي أن adandi ko ajarna ko hoto padana adandi science adandi sari science na majja e kon ceerno wan nam eyyi mi sikki min keeɓi min puɗɗima heɓde komin jinno ko e caggal salminde sar min beltima ko haali ko nde tawno caali jakka fof ne heeƴa hen ayi sa yerji neɗɗo o tan ko jiɗɗa ko a heɓane makko seeɗa mbiɗa sikki koye caali jakka gonɗen a fuɗɗima addande min komin cohli ko par ce que aɗa andi ko puɗɗiɗa haalde joni ko en ruttadema junjune ko kalɗa ko mbiɗa so tawi docteur oppirima o ittayma hunde o yaltina o watta hen hunde o finninma wonko science bonni ko heewi e aduna he eyyi wonto science ɗon waɗi avancé ha wonto tolni e aduna e hannde minen jiiɗi andude par exemple mi hokkuma exemple koɓe mbiyata hannde bébé éprouvette hannde aɗa andi science waɗi avancé ha ganduɗa hoorema so tawi ko wayno joni neɗɗo yiiɗi jibinde ronki jibinde ne wawi ettede won ɗum ɗo e muɗum waɗe waɗe verre beele wawa ɓiɗɗo wawa jibinede hen e waɗe fabriqué hen walla ne waɗi ko wiyete ko wayno ɗum ɗo des femmes porteuses rewɓe ron jibinanoɓe jagga sperme ko wayno yimɓe won hen luwa yimɓe jagga mbaɗa ɗum e deeri janande est ce que ɗum ɗon foof ne waɗa permettre l'islam walla waɗa kadi hande en ji aduna o science bon waɗi avancé ko gonga a haali joni haala werla a en kaali haala matériel uji kewɗi ɗi science addanene aduna he mais en ji ko hande a firno ɓuuri hewde e aduna he to par ce que hande en ji ko wayno armuji bonɗi foof nana e aduna he sa daari to banggue satellite walla e nder asmanuji he ko nucléaire uji ɓoli goni hen nanda ceernaɓe somi ɗesa famde sono ɗesa famdemi te ko ɗum tan jiime men hannde ko ɗum poferen so wiyama hannde wonko dille aduna he seeɗa ko ɗen kaɓɓirɗe ɓuuri tampinde hen donc ene waɗi gando goto ni o wi science sans conscience n'est que ruine de l'âme o wi gandal ngal miccata ay Alpha Blondy holmo yimi ɗum o wi tubakoɓe ɓe pewni gande kono ɓe miccaki gande ɗe pewde par ce que sa fewni ferir en kaali joni sar haali haala condi ferir koko fewnono armuji kewɗi pewnono kono ay so guerre waɗi hannde ko ɗin armuji mbarata jomum pewndu ferlo o miiƴa ferlo ne wawi wadde eko way noon donc mbiɗen jiiɗi memana min ɗiɗo point ngaji so jarta ɗo ɗon ne waɗi intéressé yimɓe ceerno eyyi eyyi aɗa andi ɗin armuji joni ko kalna ko ɗiɗon ɗeɗon gueɗe kadi aɗa andi ko an ala ko acci deftere fof nde jiiɗa deftere gummiɗo dow asman kanjum fof ko qur'ana jigini ɗi ay ko jiiɗa ko heewi kala ko heɓinede ko neɗɗo waɗi gon allah wi o ma asabe min musibatin bima kasabat aydikum musiba yo musiba neɗɗo kala ko heɓi ko kañum waɗiri jungo mum ɗi wona arma ma ko neɗɗo fewni i an fewo kede ko ɗum halkatmata ko allah haaldino qur'ana wona allah wala tulkubi aydikum ila tahlukati oɗo merle ɗe juuɗe mon o nanni o nawi koye mum nokkuji ɗo kalkon ɗon neɗɗo probléme yo probléme jiiɗa heɓide ko neɗɗo fewni kadi probléme o kadi on sa yante ɗum hoori ɗum ɗum waɗi neɗɗo noon oto fel allah neɗɗo koko waɗa programme ha timmi moƴƴere e fof e bonande ne waɗa e nder ɗum kadi allah hokkima haqqille allah wi haaldata koye ulilal baadi en ko joom hakkillaji ko ɓen allah haaldata ay banggue on banggue sen an banggue sen ñaari ɗum e ko jiɗɗa joni ko jewte ko ɗum ko banggue technologie aduna o e minen ne fannumo min jaara koto banggue diine ga aɗa
andi diine e toon heewani jokkondirde no feewi gonga so yaabi to ɓooyi tan seertat wona aɗa andi nelaaɗo Allah wiinoma o wi tatafakkaru fi ayatillahi tatafakkaru fi ayatillahi wa sun'ihi wala tatafakkaru fi zati fatuhliku o wi so ɗon jiɗi anndudemi min Allah o wi ƴeewe ko tagni ko ndiɗo leydi hol baɗɗo ɗum oɗo asman holko tagi ɗum o wi nangue e lewru ndu ƴeewon ɗum ala fof ko taga leydi wiɗi ko kañum e créé ɗum ɗo o wi ko min Allah waɗi ɗum min baɗɗo ɗum so mbi oɗon ƴeewo e andurima on kalkono neɗɗo hakkude mum Allah waɗi ko frontiére neɗɗo e neɗɗo on hakkude mum waɗi ko frontiére ino kiɓa tattomo o ay neɗɗo tuggi to asman ha heɓe leydi ndi ko neɗɗo goto woni hen hakkude leydi asman ko neɗɗo goto woni hen ko adama goto woni ɗo ay neɗɗo wona sori wi sa wari neɗɗo tan yawat holko waɗi ɗum a bonnimo noon no kuurɗe e makko aduna kuurɗe neɗɗo waɗi ko toɓɓe ndene nder makko neɗɗo mo mbarɗa wona so resino jiɗɗo goɗɗo jiɗe nden ɗon ko aduna timmuɗo woni ɗon sa wari neɗɗo goto wiya ko neɗɗo o yo walde tout fota a bonni tagore timmude ay kan haalal luggiɗi ngari sa wari neɗɗo oɗo janggo goɗɗo waɗan so ɓuri aduna gata ɗum noon Allah wi neɗɗo ko waɗa hene dow hay batte neɗɗo waɗate ne tan koye dow goonga ɗum woni ko Allah haali ɗen gande noon ko jiiɗa ko wonko woni ten goɗɗum nder neɗɗo sore waɗe tan waɗate ko dow goonga e banggue affaire technologie aduna o ɗum ɗo fof ko yimɓe ɓe fof ko kutorto ko fof e aduna ɗum ɗo ko Allah tagani ɗum yimɓe ko teddungal neɗɗo Allah rokki neɗɗo wona Allah wi wala kada karramna bani adama hamalnahum fil barri wal bahri Allah teddini bani adama teddini bani adama mane Allah ronade neɗɗo dow mane Allah so wi jeeri wi wala wona jeeri deminino wona wala deminiro ala wonko Allah yiɗi haalde ɗon Allah so wima wala hon jollanma ko e ndiyam baro o ko nangi baro e ndiyam wonko Allah yiɗi haalde ɗum haala noon de arani gila fewnaka ɗon holɗo Allah haali ɗum e alqur'ana o haali ɗum wala kada karranna bani aduma ala ko batoje ko wonɗa batoje jaw kawisaji gandanɗa hoore ma ɗi Allah haalata ko batoje jahoje e maaje e gueɗe baɗe noon mbiɗa sikki jafɗa ay jokku yewtere ma ceerno jokku yewtere ma ceerno jokku yewtere ma ko teddungal ngal teddungal kala ko jiiɗa ko woni e aduna he fof waɗana ko neɗɗo wallahi Allah tagani ɗum ko neɗɗo fof ko Allah hunde fof e aduna ko neɗɗo ɓuri forde aduna ɗum noon yimɓe ɓe mbatta haqqillaji kala ko tubakoɓe ɓe pewno ko yimɓe ɓe kutorto ko fof ne tagani hen sowona wadde ko boni wona aɗa andi fidel so fewnama de fewnirama neɗɗo wonno sababu ko pour rentade pour neɗɗo so yima huɗo rento yande e ma wona pour yande neɗɗo kada gani ɗum e ko ni tan ceerno machallah ceerno Wade min beltanimama no fewi jara ndiyam seeɗa kono ɓoccirno pofɗa sen jara ndiyam seeɗa musidɗo ma musidɗo ma nani ko
ala goɗɗe ala ceerno bisimilla won gonɗo e ɓoggode ndi sigi bisimilla aleykum waaleykum salam rahmatullah on kiire jam ko gendiyanke Abdoul Sall bisimilla nodduɗa ko Avra bisimilla Seydi Sall bisimilla yewtere nde nodduɗon ɗo nde ko yewtere mawde ha ko yewtere mawde science et religion donc ene yaaji donc noon science ene yaaji no mbiɗen ni donc science o ko waɗi hen ko côté positif e côté négatif woni baŋnge ko ɓure meɗen ɓuran hen ɓen e baŋnge goɗɗo baŋnge bonnowo o wono min noon komi uma bini seeɗa jafuɗon noon no bisimilla enen dendi yewtere nde Seydi Sall goto fof yo addu hen ballal mum jaafoɗon toon to micro mon to ceerno wan micro mon o jaafoɗon seeɗa ko kaalaton ko ne yalta ga bisimilla bisimilla donc noon le côté positif woni kono seernaɓe joñande haalde min so kadi min ala ko mbawmi wattude hen par ce que presque kaydi fof ko yimi neɗɗo aade ƴeewata ko ɓuri e ko moƴƴi société muɗum ko dañde kene wawa ɓeydude gandal walla kene wawa hutorade baŋnge science o diine muɗum tawi a wawa hutorade hunde baŋnge ko yaadani diine maɗa ko ɓamtatama woni hanki won gando goto ene haalani wiye Mamadou Amadou Kane so tawi ni identité Sénégal tawi ngal gandal a hutortako ɗum a wawa addude ɗum e nder leñol maɗa a wawa addude ɗum e nder diine maɗa ngal gandal wonani kene naftuma a renata ɗum ko timmintama wona kene ganema woni on musidɓe joni joni o haali ko waɗi feewi jomi taari ko wona pour kada yane yimɓe ko pour wawa rentorade kono kadi sen duttima waga baŋnge fuurankagal nder aafrika tawi taniraɓe men hanki ene gobanno ene jaya leyɗele waalo e en guetta ɗoɗe walla kekkiri ene mbaɗa walla baŋnge leɗɗe ko hannde ko tuubakol hewɓe ketti fikra ko jeeya koye nder meɗen ɗumi kene safroro ko heewde hannde yimɓe néglige anani noon ene waɗi hen ko jeeyi meɗen eɗen poti ruttanade ɗum wasa wiide ɗum c'est arriéré c'est dépassé taw noon ko gande meɗen moƴƴi wona gandal balawal wona gandal haydar ko banggal lekki tan kene safra hoore kene makko safra reedu e dogoru walla ɓanndu musoru walla koyde guroje yo kono noon ko baŋnge goɗɗo ko wayno gandal Ablaye Sango en ɗum ɗon yimɓe gonga ni aɗa anda jogiɗoɗa no noon rentade hen kadi yaada hen baŋnge diine o kene bonnanma tawi a finat gutta neɗɗo yalta leydi nde tooña ɗum goore ko gonnuɗa e muɗum gonga ko science kono yaada e diine hanki won andunoɓe ɗum en jogituno ko gandal ene foti andede mofte baŋnge hay goto yiiɗa hufira ɗum so tawi tan jomum woni fiine e leydi wallahi kono gandal ngal noon tuuɗi wodde ɗo nafi hay sinno ko wonti tan ko gandal nere fewnude soppude dijile andude no dijile fewndiri te adina wawa ñamede kaɗetini itte ɗum ko gandal hay sino feewani noon fof kono hanki furan koɓe ɓurta hannde sa nani ɗum sukaɓe tew mbiyatama ko petit boy ɓe ganda holno ɗum fewnirta wallahi ko ɗum tan jafoɗon ɗum wona gandol bindi noon fof
machallah seydi Sall jarama ceerno Sall min beltanimama no fewi Abdoulaye Sango noon wonko yiiɗi weddade konngol e an calcalowo hadema ala hande ko kanko wawi hande mi suusa sosal ɓe hande e bisimilla eyyi ko wona ɗum ko ceerno Sall Allah jarama a jarama min beltanimama yo Allah yoɓmojere min calmini Mariame ko wona ɗum ko ceerno Abou on ko jinnomi namdade ceerno wan seeɗa so tawi wona ɓoggol he eyyi mbeɗa ɗon e ɓoggol he ɗon ala fawro ko artude joni joni ha ko musidɗo haalanno ko joni wonnoduɗen bisimilla jam hiiri musidɗo mataw ɓoccitima bisimilla so tawi mi ruttima joni joni e banggue médecine tan mi ƴetta exemple tan seeɗa mi rutto e banggue médecine aɗa andi hande sa ƴeewi e jamanu mo gonɗen o en ƴetti hanki mawɓe men hanki Abou ɓe ndemanno koye waaloji ko gaweje joni coñaɗe yimɓe ñamanno ko wona nebemeje hande ɗe yimɓe ñamata hande kala ko ñamata ko engrais ko produit chimique ene jogui wiyde effet secondaire e nder neɗɗo ɗum ko science addi ɗum hande so ɓiɗɗo jibinama ko ma piqûre waɗe vaccin ɗi ne jogui ko wiyete effet secondaire e neɗɗo sa ƴeewi tan guertoɗe ɗe ñamatan hande leydi ndi fof gertogal wawa wurde balɗe 15 taw hande fote huɓeɗe donc mawɓe nden ɓe ne waɗi ko ustata to banggue gurdam neɗɗo ko wiyete espérance de vie ene usta gurdam neɗɗo par ce que saɗa ñama ñamel ɗe ñamata ɗe raisin ji ɗi ñamata ɗi pomme uji e consort ene usta ene wonko bonnata e nder neɗɗo alors que mawɓe hanki ɓe sa ƴeewi to batte physique kamɓe ɓurno sellude bisimilla assalamu aleykum waaleykum salamtullah ma jamuɗon de mi waɗi wadde a garta eyyi ala ene moƴƴi minen commuma ko sarde sar eyyi toɓɓere waaju wootere e toɓɓere timmitinde namdal ngal jaaɓa tan jinnoɓe wiide tan ko mawri Allah walli en en taaɓima taaɓal ngal ngannduɗa ha hannde wonko nototo en ko nototo ko waɗi nafoore e bandiraɓe ɗaccakke noon kono kala emen dañƴo no naatiri noddi beele ina heddo tan e dinguirel ngel jiɗɗen haadde ngel eyo toɓɓere heddinde ko kanko Sangoto o namdinoma beele to banggue ɓesgu technologie jaltinaɗo hen o ko wayno bébé éprouvé ten ko wayno yimɓe luwoɓe rewɓe moftata ɗumen maniw mumen ha yonta jibine ketta en beele ɗum holko l'islam haali hen eyyi ɗum o namdoma ngal namdal eyyi mbasa wuddude tan Sar aɗa andi so tawi a ƴetti sa yi bébé éprouvé waɗani avancé trop e aduna e hande to banggue social ene jogui probléme par ce que ɓiɗɗo jibineɗe wiyeɗe o ala yummakko aɗa andi nen neɗɗo jaafoɗon noppi moon seere min ana keeɗi kam hayso neɗɗo wiyama ala jinnaɗo gorko tan ene ɗefa wadde makko tampere sax nde wiye o itta koye vert aɗa andi on ɓiɗɗo mawnudemo e nder société he ene ɗefa wadde probléme seeɗa donc ɗum tan côté social o omo jogui probléme mais to banggue religion to onon holno jiiraton ɗum onon to banggue diine to kadi holno mbawton yiirude ɗum onon eyyi min ma en dokku hen haqqille mo joguiɗen o e banggue namdal namdiɗa wattal ngal kono jinnoɓe wiide tan ko ndiɗo toɓɓere ɗe gadduɗa nde nde wonno neɗɗo ko wawi wonde fof o heddoto tan ko tagaɗo o heddo e tagore so wiyama o addi gandal ngal woodani amnatako gonga seden Allah ne haalanen toɓɓe tati Qur'ana o wi so tawi eɗen jiiɗi andude holi kanko yennittoyde ɗo toɓɓe o wi kanko tagi Adama ala yumma ala baba o wi ko kanko itte mum Hawwa ayi éprouvé tawi kanko
itti Hawa e Adama Ouais. o rutti o tagi Isa Gon. o rokkilum yumma joni noon baamu woni o yimi waɗirani ɗum so wona ha gandol komin joom kattanɗo tan wawi ɗum wadde Est-ce que. eywa so tawi on banggue ɓenni banggue social mo mbiɗa so tawi neɗɗo jibinama e ndin mbaadi ɓe ƴeewe façon e ƴewuki nde wonno Allah wi ko so tawi neɗɗo ne jibine jogui ko laawol no rewrete ha jibine Gon. way joni kono ƴettude kaake jane ne waynaki ni sa yitama tan hersat Ah. Gon. ɗum kam wona jibinde ni a turima ɗe ƴetti kaake jane tan jomum huccidema tan hersat eyyi ɗum noon Allah wi ɓurɗinɗo ko so tawi ina reta andi dewgal ko jiiɗa ko ala e sarɗi diine Allah wiyani sonnetani on gonata julɗo Gon. nde o limti ko waɗata neɗɗo gumɗinɗo ko dewgal ala hen Est-ce que. kono noon sa ƴeewi to banggue goɗɗo nde o wi ko kala ko harminani o lomtino o tolni ɗum taw koko tagui yo ɗum noon neɗɗo hayso jibi hatta ɗo jibinde Gon. ɗum noon ɓuri yiileede ko neɗɗo jibinaano e sariyaji no yamirira yo jibinire ni no dewgal humirte ko Muhammad sallllahu alih wa sallam jangguinna tegina mbaɗete ko Muhammad sallllahu alih wa sallam jangguini en kono so tawi gorko maayi kesmu ngu ko Allah e taƴani hoore mum so tawi neɗɗo maayi ndur ngu ko Allah taƴani hoore mum ayi ɗum ɗo noon ko ɗo noon neɗɗo rewatande so jibinama wata hirsude Gon. ko wona ɗum ko façon fof neɗɗo jibinira ine wawi hirsude hen eyyi ɗum noon jaafoɗon koye ɗum ɗo tan jinnomi weddade dande seeɗa machallah artu hasinno artu gongol Wara woɗɗu noon tino wara woɗɗu men Sarr. bisimilla bisimilla En namdotono ceerno wonde en. bismillah To Bismillah, ceerno Sara banggue jarama. to banggue médecine ɗo mbimi nden so tawi yimɓe ko ñamanno nden ko koko jibina tan e ɓiɓɓe leɗɗe yimɓe ganduno hanki sa yi mawɓe nden les saroji men hay to banggue physique aya maintenant holno ɓe mbiyata ɗum cellal mum eyyi cellal mumen nden ɓurno hattande e sukaɓe joni kamɓe ɓurno sel par ce que ɓe ñamanno ko ala produit chimique ala haydara rewɓe hande sa yeehi mo jiiɗa fof ne jogui crème uji ne foppo ɓandu ha wojji e ko gonga ne wiye debbo kala ko waɗata ne yonda ɗum ne dagui mais ɗum ɗo waɗata transformé ko ɓandu mum walla ni ñawdu ɗum eyyi sukaɓe so jibinama joni ko vaccin ji batte mum vaccin ji batteɗi ɗi ko mbiye ne waɗa protégé rafiji alors que sa ƴeewi ko yimɓe pofata ko foof hande ko change to banggue biologie hande fofango ko change par ce que air goɗɗo pofata walla ni to banggue duuɓi mawɓe nde ne guranno ha duuɓi temedere eko fayi hande pour wuurde ɗum ne jogo caɗele par ce que ko c'est lié jaafoɗon ceerno ma neɗɗo kam ko Allah taƴi ɗum ko tan wuura mais sa ƴeewi nana waɗa tendance à changer to banggue science goɗɗo ko joni hen denɗam o haali ko to batte gande nden sa ñawi wiye ya addu baaji barkeji walla ya fasnane ɗo walla yeloho walla goɗɗum ne safra ɗum ne safra ɗum ne safra ɗum hande noon ko poɗɗe lomti te poɗɗe ɗe kala nde jarɗa ne jogui kode bonnata e ma koɗe pewɗe foof eyyi ma won koɗe ene jogui kode bonnata e ma gande hanki ɗe kadi ene joguino gande biyetenoɗe jaadani e diine science majji kono so tawi nden neɗɗo ha joni docteur ɓe jogui on probléme ɓe mbiye so tawi debbo ronki jibinde ha joni docteur ɓe jogui on e nder science mabɓe soɓe mbaɗi gande mabɓe hamdonki ɓe mbiya jomum yo ƴannu par ce que fofago mo fofata e oɗo nokku ngo wawa waddemo permettre o jibina kanko e gorko yoɓe jaltude diwan o ɓe jaaha ɓe ɗanno ɓe jaa nokku goɗɗo ko toon ɓe mbawata soɓe jettima toon fofago mabɓe pofata ɓe change air o ne wawi hokkudeɓe ɓesgu donc ɗen gueɗe foof walla mo toñata joni joni sal ɓe ne jogui nden leɗɗe ɗe ñamminta yimɓe beele jomum wawa dañde ɓesgu en ɗum foof mbi sikki on ngalɗen gande ne mbawi jokkodirde mi anda ceerno ma o yewtanen hen ƴeewen holno ɗum wayata bisimilla eyyi ko yimɓe ajini enen ko tanñiɗen fadde komin jokkude e moɗon ko yewtere nde ne weeli tan komin jokkude tan bisimilla eyyi mi faami eyyi kanko ceerno Sarr
kala ɗo wawi wonde ko enen tan gonne makko e golle ɗi wallahi machallah ngari ko min potanno jaabade ko kanko ko jaadi ɗum neɗɗo kam aɗa anndi fodde ko Allah haali e l'islam ko kono waɗa neɗɗo juulɗo ko Allah haalani toon dewgal ko haali ko goon eyyi kono noon nelaɗo Allah koko inde mum nde noon ko kañum dammirte hakkude neɗɗo e neɗɗo neɗɗo o jiɗiniri ene yooɗi kala ɗo inde makko arani jiɗinira jomum jiɗinira kono soofi eyyi mi haɓɓiɗino ɗon tan gari ɗon kadi o ɓeydima wallude en ɗon o famni en ɗon haala makko ani selli eno sharia to machallah kada ɗen beltanima kanko Sarr o mi fawanma hen seeɗa kanko ceerno Ismaila Sarr o eyyi bon tawi ko gonga noon enen waɗani en ɗo mantodirde walla mantude yimɓe kono noon so tawi neɗɗo waɗi gollal walla ene jogui gollal e nder ko waɗete ko ene foti wiyede jarama kadi nde wonno neɗɗo foof ene yiiɗi yiyenede ko waɗata ko kadi ɓeyda saabu hande ko an waɗa invité ko gonga kadi annene a hokki bandiraɓe sehilaɓe a wi ko yewtere nde paamon ko min nodda kono ko enen ndendi yewtere nde ko noon tigi anduɓe waɓe no mba ene keewi yeɓoɓe yewtere nde ɗo wawɓe no ceerno Sarr ni Ismaila Sarr ni ene keewi taw ko yeeɓoɓe nde ɗo yewtere e kono jetten Allah jettenamo Allah par ce que kanko jaaɓi rendude e men yewtere nde wallodiri e ma o wallodiri e gandanɗa hoore ma daroɓeɓe foof an a jaaɓi wiide no mbiɗa ni gando foof e dow mum ballodiren ko enen jeeyi ndendi yewtere nde kankone alhamdulillahi o wi o jaaɓi omo jaɓa wallodirde yimɓe e yewtere nde ɗum noon ko jarniɗamo ko minna ɗum ɗo ko jaroran tan heeride e fodde ballal makko e caali jakka amin mbewi o Allah ɓoynumo e jeese men ɓoynamo hokkudemo gandal taw ko jaangal labtugal nafowal ngal kadi ene nafta julɓe ɗum ko allahumma amin bon min kono mbimi ni noon wona mantude wona mantodirde ala ko haalde tan neɗɗo so waɗi hunde tan haalete ko ɗum no Seydi Sarr jaafoɗa ko noon tan min kaldiri ɗum ko pour tan gandanɗa hoore ma jarnadema e gollal ngal mbaɗɗa bisimilla waaleykum salam rahmatullah kire jaam mawɗum alhamdulillah holi pullo pullo nodde ko abra bisimilla ma pullam mi yiya ceerno meɗen mo jokkodirde ɗo e ceerno Sarifi Wan ceerno Sarifi Wan omo heeɗima no ceerno Ismaila wini mo yaltade cayi jakka sertade ngaɗumgo bisimilla ko konngol mawɗo amen ceerno Ismaila Sarr ɗum noon minnen mi ɓeyda hen seeɗa tan jiɗmi wiide tan kono ceerno wiini kala mo Allah nanni e ɓoggol he yo tinno tan haada men e toɓɓere nde jiɗɗen haadde nde wasa yaade ordre sujet quoi e kadi mo jogui hen namdal namdal ngal kam koto batte wona to batte science walla ɗum ɗo henno koto batte diine quoi eyyi bisimilla jinmi namdade tan debbo duunungal makko est ce que ko aadi walla ene yamira ɗum tan woni namdalam quoi eyyi bisimilla haadema koppude pullo an ɓuɗo suusma eyyi ni an nde nde puɗɗiɗa nde mbiɗa hoto yimɓeɓe jaltu toɓɓere nde ni an nde a yalti ala mbimi woto yimɓe jetto toɓɓere nde eyyi an a yalti toɓɓere nde kono mbimi eyyi ma yimɓe jaafo min ko toɓɓere mi anda ko e affaire diine pullam mi namdi koɓe ñaaguiɗo
eyi bisimilla wadde goɗɗo so ñaagi mene wawi yaltude toɓɓere nde ɗino ko namde darɗon balludiren ko namdel paamgel affaire diine par ce que kalten ɗo kalten ko science e diine wayi koye diine science o e diine o lombodiri donc min namdal ngal yari koye diine bisimilla donc mi sikkurat mi yaltade ƴeeso wonano woni animateur yaltuɗo on no jiinoɗo waɗa animateur bisimilla pullam a jara ɗum noon ceerno wan bisimilla ɗum noon ceerno wan ko namni ko eyyi tawi so caggi kawrari aɗa andi haqqille goto yonata to banggue lestinde debbo eyyi ɗum ko habde weede ko sharia wi noon ko nelaɗo wi noon wi rewɓe yo uste seeɗa mene tuuña mabɓe no usto ki e nder so ɓe gaccirama noon kamɓe ɗum woni fof ɓe cohlat eyyi ko ɗum addani o sharia wiide debbo yo lestinde seeɗa eyyi to banggue woɗeɓe noon tubakoɓe ɓe jogui hen ko yiyanno wonde nelaɗo noon neɗɗo noon ko kala woni docteur nelaɗo ɓuuri wonde docteur sallallahu alayhi wa sallam e ngar o wi ko gueɗe nayyi karata nayyi arbauna ishbana min arba'in madrun min ardin min madrin liiɗi meeɗa haarde ndiyam wona aɗa anndi ako gila Allah tami sobde haa jelli ndi meeɗani wiide haɗa ɗum ɗiɗi o wi ko nasrun min nasrin aɗa anndi ndaarande an ako gila Allah hokkuma gigi maɗa haa jura meeɗani wiide a yoni ndaarande mi haasti ndaarde ala eyyi ko ni o wi ko ilmun min alimin ganndo meeɗa yonede gandal kala ko ngannduɗaa ko nanɗaa walla ko jiiɗaa ka anndaa ko ñande wonde jiɗɗaa ko wattude heen eyi debbo meeɗa haarde gorko ɗum faa min ragiri ko nelaaɗal ne wii nayi kaarataa nayi ndeke noon ma anndi sekkire ko woni rewɓe ko joomum so ustaama so ɗannoraama ne waawi jooɗaade ko juuti ene waawi muñaade ko juuti eyi ɗum tan woni ɗum ɗoon machallah eyyi ɗum noon ko sowno ko aadane ko aada nelaɗo Allah han kan noon ko sunna meɗen eyyi ko kanko fuɗɗi ɗum namdal ngal laatti ceer eyyi minen no ko ni min gondiri joguiɓe hen goɗɗo gandal kadi yo paam men kadi naftorɗen wallahi bisimilla eyyi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ceerno Abdoulaye Senghor kewnuɗen jogade ko waktu e 3 minutes ko joddotoɗen e rendo fulɓe e less caali meɗen Jakka en dañi fodde waktu e hojomaji 33 andi yewtere nde ende weeli bandiraɓe hewɓe ene jiiɗa noddude tawa noddani ɓuuri wiya tan ceerno meɗen ceerno Sharif Wane haɗam tottidde konngol ceerno Abdoulaye Senghor wayno amin mbima ya wayno bandiraɓe ɓe ena wawata eɗen mbawno yewtude ko ɓuuri ɗum ɗo kono ko joguinoɗen waktu ari ha ɗo henna ko weeli kadi duumata ko gasata hawnaki ñande wonde juɓɓinen yewtere wonde tawani ko ɗo e less caali Jakka jooɗiɗa aɗa hucciti e rendo fulɓe amin mbima noon Allah jarama a jarama a weltini rendo fulɓe kala bandiraɓe fof beltima yo Allah yom moƴƴere yo Allah ɓeydu gandal ɗum noon ceerno Sharif Wane bisimilla ma mbaynodira e rendo fulɓe ceerno Abdoulaye Guissé mi salmini mi juurima Senghor an ceerno Abou Kanté kadi mi salmini mi juurima kadi mi waynodiri e moon bisimilla eyyi kadi oɗon gacca hakke dacci hakke eyyi ko kadi dendagal kala kettiɗo en eyyi kono kaldirɗen ni tan ko noon naniri eyyi kadi jaɓane gandu goto fof haala tan fodde kake haqqille mum wallahi haqqe faamu muɗum
neɗɗo timmani eyyi ɗum noon minen ne kadi min ñaago yaafuya yaafima kadi ɓe jerenno ngo fof yaafima minen min jarli min yaami yallah hokki en tawi min wuuri min ya Allah min Seydou Wane tawi noon eɗen ɓeydo eɗen musɗo hono ɗum wayi yo Allah rokku en ɓeydade e cellal amin ya Allah e diine men e gandal men amin ya Allah e udditare e yaajede e kisal amin amin e juɗde balɗe amin ya Allah e cellal amin yo Allah rokku en ɓurtade e caɗele rafiiji e basal amin ya Allah amin yo Allah kadi rokku en ɓurtade e cheytan amin ya Allah amin yo Allah sellim ñabbuji ɓerɗe men amin eyyi ɗum woni yo Allah rokku en ɓeydade e ɓurtade mi faami wallahi machallah ñande fof neɗɗen jangga eyyi ɗum noon on jarama kadi ha saaha goɗɗo kadi beltanima on machallah vraiment min beltanimama Seydou Wane Allah jarama a jarama bisimilla ceerno sa noddi boteyaɓe min calmini ceerno Amadou Kane bisimilla maɓe nan so Allah jaaɓi inchallah kamɓe fof min juurimama ɓe a jarama Seydou waaleykum yen mbaɗa jaam amin ya Allah waleykum salam rahmatullah bisimilla ceerno Abdoulaye Sangote yewtere men ari ha ɗo annene Allah jarama a addi ballal ma bangal fayida waɗa andina kadi ni ka keblinoɗo hande no feewi eko jiɗɗa haalde ko a haaldani ɗum foof kono saaha haɗani e goto ma en juɓɓitino yewtere wonde tawa yewtere nde toɗɗaki rendinani gueɗe ɗe ɗiɗi tawa noddi tan ko technologie hande o e science hande e gande kese hande nde tawa ko ɗum tan ɗum noddi so Allah jaaɓine kadi mamin nodde ɗo henna jewtida e bandiraɓe ɓe tawa ñande mum kaleten tan ko affaire technologie nde wonno amin gandi machallah alhamdulillah wonko kumpitoɗa hen sa yi min noddima ɗo henna hande ko famde min koye on ɗon domaine jangguɗa koye on ɗon domaine aɗa andi hen ko moƴƴi ɗum noon mamin noddito ɗo so Allah jaaɓi joni noon mbaynodira tan e bandiraɓe sehilaɓe caggal yettude Allah e juude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko yettude ceerno Wane e Ismaïla Sarr e dendagal auditeur uji nodduɓe foof yettudema an Abou Kanté mi wi bandiraɓe ne puddoromi nde koye Thiali Diaka garmi sa are Thiali Diaka noon ko foof tawata hen nde wonnoon ɓe mbi so tawi maayo heewi tan beeƴat sa yi en ƴeewi jokkodirde ceerno Sarr ene ceerno Wane en aɗa andi ko maaje goni ɗon enen noon en lemsu tan wona gandal men wona ko suuɗi wona ko feeñi hay batte en ganda en jinno tan jokkodirde mabɓe beele wasata so tawi en namdimaɓe wasata ko kedden hen kono wona ko batte gandal kadi enen ñaago bandiraɓe yaafo so tawi wonmo tatiɗen so tawi haali tan waɗatmo ɗum weeli waɗatmo ɗum metti enen en jaafimaɓe to banggueji men yoɓe tinno kadi ɓe jagguiri en to hakkillaji men ɓe ganda ko noon tan poɗɗen ala no poɗɗen hay batte enen ɓuuri famɗude e windere he enen ɓuuri lesɗude e windere he jinnoɗen tan ko weltinde bandiraɓe ne wonɗon julɓe ne tuuye heɗade ko wayno ceerno Wane en ko wayno ceerno Sarr en jii joni nde ɓe kaalide won grigitiɓe nadde e ɓoggol he taw teyani won jiɗɓe nadde e ɓoggol he en jii double appel aji nan ɗon jokkodiri ɓe dañani ene ɓoccito ko wayni so tawi enen keɗo ɗum wonko ɓeydata e men eyyi so tawi eɗen keɗo ɗum wonko ɓeydata e men bandiraɓe min to banggam onon jarlo oɗon jaafo mi yarlima dendagal heɗinoɓe émission ɓe kamɓe fof mbiɗa salmima noon an Abou Kanté par ce que mi ɓooyi wiide ka wirgu ñeewa suddade leñol nde taw noon sa yiiɗi leñol ma ko an tan tampi catti diam bisimilla so tawi a yiiɗi leñol tan ko an tan tampi nde taw noon nde leñol ngol siftortuma tawat ka woddi e min ñaago Allah tan minen leñol ngol fa min ñaago Allah yo Allah junnu gurdam ma kadi ko mbatta ɗo gajata ko yo Allah watta ɗum gonga taw kadi koto ɓerde min duwi ɗum leñol ngol fof duwonma aw yo Allah watta ɗum gonga gongire gonga ha ɓe jiɗɗen hebde ɓe ko wayno ceerno Wane eko way noon mbawen joddade mabɓe tawa wona hono ni te koko ɓuuri ni inchallah ma Allah waɗ ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe sehilaɓe Allah jarama on jarama mi jarnima bandiraɓe sehilaɓe kala darowo en ɗo henna min mbi ɗum jarama nde wonno woppude haaju mum e hammu mum tan wiya dirana Thiali Diaka ɗum ɗonne kadi koye ballal manggal jeeya amin gandi onon ɓe noddani ɓe
onon ɓe noddani ɓe koye auditeur uji mawɗi jeeyaɗon kadi koye ballal manngal jeeyaɗon ɗum noon kala nodduɗo emo noddani amin mbiya ɗum Allah jarama jarama ceerno wan min calmini min juurimama vraiment a waɗi ko waɗi fayida hande caali jakka fo weltima ceerno men ceerno Ismaila Sarr ɗum ɗon kam bon hankadi ne auditeur uji ɗi foof ene gandi holi kanko a heddi tan noon kono tokarama wiyata ni so Allah jaaɓi min gaddata ɗo henna e caali jakka yimɓeɓe fof ganda holi an walla min dondoɗo caali jakka min nawa ɗum ha Saint-Louis so Allah jaaɓi inchallah amin ñaagui gano bawɗo nde waɗanta min ɗum beele rendo fulɓe fof ina yiya ayawo ma anda holi an ceerno Ismaila Sarr Allah jarama on jarama no ceerno men Abdoulaye Sangol wi ni kala ko nanɗon e noppi moon tawi fewnitaki on amin ñaagui on yaafuya ko neɗɗo tan way noon minen min jiiɗi tan ko weltinde fulɓe e ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe yo Allah hokku en walde e jaam so tawi o wallini en e jaam kadi yo findina en jaam ñallen e jaam ha aset paada